assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama go fo inde yettode on jarnama on jettama no fewi min mbaɗanimon hande micro territoire ɗo e Guédiawaye leegal ne wiye Cheikh Wade e leegal ne wiye Gounass en jewtide jeunesse o to banggal golle en jewtide jeunesse o to banggal Sénégal kono en jewtide jeunesse o to banggal financement go foof addi hen yiyande mum woni cukalel woni mawɗo woni debbo kadi woni hen gorko ala no mbatten so wona kettoɗen ɓe e Pindi TV. Zone Sénégal de vraiment ko jimi hen ko ne heewi fannuji won fannuji fannu goto nen hen koto banggue zone so ene waɗi défaut seeɗa mais wonto banggue mo ganduɗa mo jiiruɗa ko ardiɓe koye muɗumen ne mbaɗi défaut holɗum to banggue zone so ene woodi zone mo ganduɗa hoorema ma yiɓe ganduɗa hoorema kañumen wona yiɓe softuɓe banggue golle hay so tawi no dokkama golle gollata kono ene woodi mo ganduɗa hande yiɗɓe golle yiɗɓe gollude mais ngala walloɓe jeunesse o nan ɗo on liggaki on mbaɗani haydara ayi min fuɗɗi wadde ɗum ɗo projet nayyi mais ayi min dañani ɗum ɗo kalis pour fuɗɗo wadde mur walla projet dal hay goto wallano maire o nan ɗo président o mi yiyani hay goto son dañi balla dal one moƴƴe min Sénégal kam ko guila dawa dawi ha joni sa ƴeewi bon gonɗen koye même point ɗo yimɓe jarno hecci hanki kadi hanki sa ƴeewi hande waɗi changement no fewi kadi quoi par ce que banggal jeunesse o so tawi kadi ko ɗon yimɓe namdi amin mbawi wiide muusino kadi ha hande no muusini kono ko ɓuuri en hewde kadi ene wayno usima eyyi kono noon ha joni heddi sa ƴeewi hande jeunesse o aɓene jooɗi feccere mabɓe ha joni tuwa dañde golle raw sa ƴeewi ɗo hande ɗiɗo temps uji jeunesse o yaltinɗo ɓe jaltino ɓe telle mbeddaji ɗi aɓe durko aɓe kaɓe aɓe mbeɗɗo kaaƴe foof e tout mais bon c' était pas que pour ko wallude wonɓe wonɓe mais sa yi ɓe jalti ɓe kaɓama tan par ce que ko jeunesse o ɓe tampo il souffre carrément ɓe tampo no fewi par ce que aɓe jiiɗi gollude wona mabɓe ngala golle won hen kadi no mbadde hen jamma e ñalawma eno gummo eno gummino kadi mais bon hatta kadi laamu ngu nan waɗa hen fodde mum kono noon foof noon hawridani wonno a namnima hande ko jeunesse o tampata to bande inondation oɗo mo kalda sikke ala so inondation oɗo no haala e Médina Gounass so tampe ɗe gussima so wonno temedere hande sa wi capanɗe jeenayyi ɗe foof so ummima ɗo jeunesse mo Médina Gounass wonko liggi hen ha wayno leydi to banggue darde to banggue coftal to banggue kadi ɓorde comci mumen lestirkina koye mumen gara daro e ko ganduɗa ko woni caɗele Médina Gounass ha tooɓo ngoɗo yawtugo teli o hewno dak canalisation o fermi mais ɓe mbaɗi feere ko hamɓe sukaɓeɓe ɓe jalti ko goto par goto ɓe gari ɓe udditi canalisation ji ɓe jaltini ndiyam ɗam ɓe mbaɗi kala koɓe ponno wadde e darde mabɓe tawi paɗani hen laamu ngu surtout to banggue minen ouvrier ji en tant que menuisier ji walla ɗum ɗo en kadi holɗum a wonane nokku mo ganduɗa hoorema nokku o to gonɗa ɗo ne mbaɗa liggo golle ma ne jaara yeeso mais pina subaka goto ɓe mbima wonde immoɗo o enam toɓe gimminimo ɗon holto paɗa ala matériel ma holto nanota ɗum walla holto ɗumina ɗum et pourtant noon sa ƴeewi ouvrier ɗi ko welɓe wallude ko weɓɓe wallude ko holɗum to banggue ouvrier ɗi ganduɗa hoorema hande so gouvernement waɗino lotisé waɗi rokkinoɓe place uji ɗiɗon wona pour ne rokka ɓe ala kala lewru walla kala ɗum ɗo taw eɓe jooɓa location ɗon e 5 à 10 ans eɓe mbawa jeeyde place uji ɗi sukaɓe ɓe aɓen ɗo aɓe jogui joom aɓe jiiɗi liggade aɓe jiiɗi kadi dañde mais neɗɗo so yiiɗi te ala ballidiɗo ene ɗeɓa sadde seeɗa amen ñaago état du Sénégal amen ñaago son excellence président Macky Sall no yeccitoruni Médina Gounass haw waɗani amen oɗo canalisation waɗi men permettre hande so ndiyam ari min mbasa tampude hen amen ñaaguimo kadi yo rutto e Médina Gounass o rutto e sukaɓeɓe o ƴeewa darde mabɓe o ƴeewa koɓe jiiɗi ko o wallaɓe aɗa andi ko nafata ko sukaɓeɓe hande wona financement 150 000 francs wona financement 200 000 min jiiɗi ko yo wallu sukaɓeɓe e liggey sukaɓeɓe so liggima tan ma ɓamtu Gounass ma ɓamtu leñol ngol kadi sa ƴeewi 10 000 emploi moɓe kaali o billa nden ha joni ene wayno ko chiffre uji tan ɓe kaali hen kono ene heddi won noon to fuɗɗa kono soɓe mbawi wadde accéléré hunde fof vraiment gueɗe ɗe jaw kadi ma naf jeunesse o quoi jeunesse u Guédiawaye sonno trop surtout jeunesse u Médina Gounass sonno trop vraiment solo nañ dimbal quoi jàppale population bi rek ñu liggéey la yéenam réew waaw jeunesse o nani ɗo hay goto liggaki wonɓe goni ɗo nane diplôme mabɓe ɓe liggaki wonɓe woni ɗo kadi ɓe janggi ha ɗuminde ha terminal ɓe waɗani haydara eyyi kamɓe fof ɓeɗa waɗa souffrir kamɓe fof ko seeɓe ɓe goni
ala haydara ɗum tan lancé mi président Macky Sall mbimo yo ƴeew sukaɓe leydi Médina Gounass ɓe tampi taw ɓe ngala liggey ɓe ngala haydara kono kamɓe fof ɓeɗa waɗa feere kala koye jii ɓeɗa gona hen ɓeɗo nana jangga ɓe ngala ɗum ɗo ene nana e sarete ɓeɗo enne nana waɗa apparande ɓeɗo woni yeeyowo manggo ɓeɗo woni yeeyo ɗum ɗo ene fataya eyyi sukaɓe ɓe ne jiiɗi gollude ko holɗum to banggue menuisier ji ɗi yo ƴeewe no ballira surtout banggue matériel o kadi hande hay goto anda ko nandata ñande fof ko ɓeydima leɗɗe e matériel o hay goto anda ko nandata a faami ɗum ɗon ko gouvernement ne foti ƴewtade ɗum ɗon eyyi so tawi ɗum ɗon yawtini kadi to banggue police uji hande kala ouvrier hande ne jogui caɗele to banggue leydi ndi ɗum ɗon ko gouvernement wawi ɗum ene wadde a faami min belti hen taw hay goto meeɗa arde ɗo pour waɗa ɗum ɗo hen kono on mbaɗi ni hay goto meeɗa arde ɗo journaliste ne heewi ɗo kono hay goto meeɗa arde ɗo pour waɗa ɗum ɗo hen oɗo émission kono on hande on gari ha ɗo on mbaɗa émission o minen mbiya tan on jarama min beltima no feewi noon min beltima de eyyi kay jarama machallah par ce que ɗum ɗo kadi weeɓani ittude micro ma mbaɗa micro territoire nata e nder beddaji ɗi nata e nder diwanuji aɗa namdo mum fof miiji mum e anni mum e nder leydi ndi ɗum kadi weeɓani surtout an andino ka neɗɗo moƴo mansoni a faami kamɓe mbiyata dj cat kamɗo naari fof dawi bonko quoi no waji ɓe mbiyata ni an kam télévision nom et cetera min mbawa yobdema par ce que chaque instant aɗa naata e nder banlieue o aɗa ara aɗa jokkodire sukaɓe aɗa woni sukaɓe minenoma lawba faw quoi no pamirta eyyi ko noon yaari quoi franchement ko weltare tan min jii hen saabu ko namniɗa amen koɗo kono wonno e ɓerɗe ne dilla min dañani ɗomen jaltino ɗum walla min dañani ɗomen kaali ɗum mais hande sa a wirtima amen ɗo a namnima amen komin poti ko yaltinde e ɓerɗe amen kadi mawɓe leydi ɓe keɗo ɗum mbawa naftorade ɗum mbawa nafde amen hen ko weltare tan min jogui hen Allah jarama on jarama ɗum wonno komin mbaɗanno mon e micro territoire min gaddani mon ɗum ko ɗo wonno e Guédiawaye quartier Cheikh Wade e quartier Gounass kono noon saaha goɗɗo e banggue goɗɗo on jarnama on jettama ko Thiatcho waɗanomon micro territoire ha saaha goɗɗo tawa koye Pindi TV kono ɓeyde yebde ɓeyde wadde commentaire ɓeyde wadde partagé Pindi TV c'est le meilleur.